hande ma assalamu alaikum. Shiri meɗen en darai shiri Hononde Fulbe, okkore en dama dow tottonago e rarugo ne noddidirten e bandiraɓe Fulbe dow okkindirgo shawarwariji. Shiri Hononde Fulbe ɗum muryar Fulani Peace Initiative Network jangi teddorgal waddango en to ɗo suudu radio Unity FM. So hande ko dareten inchallahu ra nonne ɗum cashless policy ne waɗirta affecting meɗen en gi'a nder gari no ɗum wayi. En darai noy ɗum shaforto aduneji meɗen gonɓe nder kauyukaji, sai kadi daren ra zaɓe gabatuwake noy okkindirten shawarwariji. Inchallahu emi wondi balliroɓe an ɗo jungo ango nyamo emi wondi e Assalamu alaikum, Aisha Sulaiman Buru. sai kadi Assalamu alaikum, Indian Anas Salihu Bayero. to emin gaɗana on lale jaɓɓama e madadi ɗon hukuma radio nde suudu radio Unity FM. Alhamdulillahi a gurguje en gala ɗuma hajiya en darai ra zaɓe waroy ra ɗum cashless policy e ɗum hauti bandiraɓe e nder kanikayi. En giya ɗo ta yahi hande banki goɗɗo ma abinci muɗum guzuri muɗum wardoyta wala. En darai bandiraɓe meɗen gonɓe irin kauyukaji to banki ɗum ma wala totali. Goɗɗo ma anda to yahi banki ɗum ne waɗa wodi abubuwaji sosai. Koy woni ko ɗan ɗaudanta en fashin baki ta dow seɗɗa. To, lokaci waɗi ɗum ko a yahi makaranta ko a yahayi makaranta ummoɗa daɓɓita andal ketta non no gaɗirta gaɗa mu'amala e banki ɗum. Ngam ko ɓe bita joni ko ummoye gonda ta yiɗi de gaɗa sana'a maɗa ko bo keɓa non no nyamirta dole hutinira e banki. To ngam non ashe a daratako. Ko a yahayi makaranta kila ɓingel maɗa yahi. To ɓingel maɗa yahayi kila sakike maɗa yahi ko bo mo haade maɗa. Raɓɓutu non no maɓɓitirta banki ɗum ngam ɗum wada e maɗa. To na non bo non no ɓe bita shede waɗai expire, that is ɓe hutinirtake kadin ɗum wartanai en matsala to ɓe arti jaɓugo kiɗe kuma en gala non no canjotoɗen ɗe. Amma ta wodi banki sai jaha desa to banki ta yiɗi sai jaɓoya. Ta yiɗi bo sai gaɗa transfer. Dole tunda ɗum wi ɗum gwamnati yiɗi dole koten non no ɓe yiɗi ngam joɗoɗen jam. Asara bo kan woɗa. Ngam non ɗo en gaɗu en ummo anden no gatten ngam ketten ko ɗum woni joni. Ngam enen ma ɗum wada e meɗen ngam Allah meɗen. To Allah sako e alheri. Malam Anas Salisu Bayero. Misali ra ɗum hunde no ɗum waɗirta affecting meɗen ra Kenya alal misali ta natti nder gari gaba goto jahuɗa fu sai ɗum mbima ɗum jaɓata shede kiɗɗi. E wodi mo mi noddi ma ko ɗon to banki e mi wodi shede ɗe mi okkata mo wattonoyam. Karshenta sai mo biyan First Bank kamɓe ma joni ɓe jaɓata ɗe shede. Ɓe jaɓata shede kiɗɗe sai ma no yeso waɗi. Ta jangiɗi a yari Central Bank sai ma a bindi concrete reason ko je joginoɗa ɗe shede har waddugo joni. Ɗum hunde ramma a matashijo gonɗo nder sukaɓe no ɗum shaforto en e irin ndiya noddano noddata bandiraɓe meɗen. Alhamdulillah wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗum ninnan ko yahata andi joni ɓiwe zamanu ko zamanu to waylake daron oron ma he gaylon to nani dai ɗum memai dina moɗon ko yawa bono ayi cashless policy ɗum ninnan burtina ɗum ɓe yetake no ko balamije ɗaɓɓiɗe ko ɗuɗi e getake. Ɓe wodi biyoɓe hamɓe ɓe gala android phone ɓe gala waya mawɗo waya mawɗum woɓɓe fulɓe bi appel to ɓe gala mawɗum hamɓe ɓe kuuda e botul nyo'etekon waya tokasi yawa bono won nyo'etekon hanko e maya koye godi account ɗum maɓɓitata bono MTN ɓe wodi momo nama a hutiniri e android hanjum wiyata wallet. Min e raruki an wallet ɗum ma bono joni ɓuri banki network. Ɓuri banki network ngam hanjum ɗum huda e layi maɗa. To layi maɗa e wodi network to inchallahu to hanjum ma a tawai e wodi network. E woddai sauki fiye android phone ɗum ma wala. Yawwa e wodi Airtel hamɓe ma ɓe godi
ɗum wiyata PSB transfer. To a wawai ta wai ta anda ƴama fulɓe bi noy gaɗeten ɓuri noy mi waɗata. So Allah sako alheri Malam Salisu Bayero. Hajiya mo noddi goɗɗi abubuwaji ɗum hunde bo e ɗum yiɗi komoi noy e ɗum ɗan yiɗi ilmanci seɗɗa a ɗan andi goɗɗum a yi'ai a windai a ɗan jantinai rasa ko ɗum turanima ngam ɗum hunde ta wari waɗugo transfer ɗum ta turake ɗe shede a yi'ai goɗɗo message e gara moi mi turanto e komai da komai a tabbitini a waɗi confirming mi turo to ɗum hunde bo e ɗum waɗa affecting musamman irin yimɓe men gonɓe kai har nder gari ɗum ma wodi mo jangai goɗɗo ɗum raɓɓira shede muɗum to ɗum ne ɗum shafarto ɗum shafo yimɓe sosai gan to ɗum turanake ma message a anda message koye balɗe yande min gaɗi goɗɗum meeting to ɗum turi message ɗo wi'i ra yande meeting amma woɓɓe dotti en heccayi ngam message ɗum turi ɗum metanayi ɓe har ɗum waɗi meeting ɗum timmini sai ɓe bi ɓe noddaka mi bi to gaddi waya moɗon nde ɓe gaddira message ɗum amma ɓe anda koye to ɗum husi ngam non ɗum shafoto yimɓe ko message ɗum waɗanma ɗum ittanima shede kila to banki saboda wodi yimɓe gujjoɓe to banki a yi tagu andata to nawai jangi ngam non ɗum woɗi ta yi message to waya maɗa daɓɓita goɗɗo mo anduɗa a yeddake e mako ko suka maɗa ko sakeke maɗa ko bo gundo maɗa ma amintaccejo hokkaɗo raranma yi'a koye turaneɗa to na non bo to woɓɓe waɗai asara ma anda waɗi asara woɓɓe bo nattai shede nattai anda shede natti kila bo ɓe bukaci ɓe giɗi ɓe kada kodda shede ɗin ngam non dole ma a hauti hore e gonɗo anduɗo denna to na a hauti hore e anduɗo e wodi masala sannan bo kadin ai ɗo wi wai rashi andal na on hujja ko to Allah ngam non en daɓɓita kadi en jangin keccen enen ma en jangai ɗum e ko'e meɗen to Allah jaɓi. Anas nde noddano noddata bandiraɓe meɗen fulɓe denno to ɗum bi'i jangirde fulɓe Allah e waɗani en ni'ima daga subaka ko jeyi giɗaɓe bandiraɓe meɗen joddaɓe meɗen ɓe woɓɓe na on fulɓe goɗɗo saba ummol boni waɗiɓe ɓe ummi ɓe jogi jangirde nden ɗon e sembi ɗi duuɓi saliɗi seɗɗa tarari denno anen fulɓe kusa ko ummiɗa fu a wadati ɗum a wondi ɗum ta nani ɗum mbima wane yettini makaranta ra ko yoɓete sai giya an a wawata to ɗum hunde ɗum waɗi affecti meɗen ndiyo noddado noddata bandiraɓe meɗen fulɓe dow waytingo hoore jama'are yadugo e zamanu ɗum warti wajibi. To alhamdulillahi ai joni zamanu wari hande e wodi woɓɓe ɓe giɗa jangugo e wodi giɓɓe jangugo hande neɗɗo to yiɗi jangugo e handi mo waɗani mo janga ta wodi ɓiɓɓe to e ɓe ɗuɗi to dara o koye ɓuri yiggo to neɗɗo yiɗi jangirde gaɗamo jangirde to mo yiɗa fu sai jo'inamo kollamo ra duniyaru non no yarata to fa mo jamɓi mo fiji to mo yiyai ɗum to hittorde mako. Anas rami ɗan maɗo maɗo e wodi sukaɓe meɗen ko kollata jangirde kawai a waɗainde dow daɓɓitira abinci to jangirde bo ene nde woni joni ɗum ngam karoɗa hoore maɗa na wai ko ngam a raɓɓitima nde ngam karoɗa abinci ma ɗum karoɗa mutunci maɗa to har joni ko sukaɓe meɗen goɗɗe giya to mi jangi ra wane ma yottini wala aiki wala shauransu to ai irin hundeji ko shafoto en Allah dai waɗa ɓe gaɗeten ngam maɓɓe ɓe saurari en bo ɓe nana e nufru basira hajiya ra zaɓe waroy a gurguje musamman fulɓe matasa en zuwa irin sukaɓe lari e wodi bi'oma zaɓe heƴi ɗum e wodi goɗɗo dakir ma ɗum yari ɗum taɓi kati zaɓe sai ko ɗum hollimo ɗum kati zaɓe na wai to zaɓe kawai ɗum magantama a wawan yadugo ɗum banki a wawan yadugo ɗum asibiti a wawan yadu janguma ɗum karoma to goɗɗum woni to e wodi biyoɓe ma totali joni jahata filin zaɓe ɗum raɗɗum bo ɗum waroy koye woni ko biyataɓe. To min komi wita gonga en jari bone zaɓe waroyi en mbi'a en jahata to amma to en jahayi joni to ɗum sutti ɗum timmini mo ɗum sutti a wawai bi'a ai an kan na o giɗɗa ko bo o waɗanima goɗɗum ngam non ummoɗen ko noye e wodi goɗɗo mo bi'ata gara o'o
ngam a yi'i goɗɗi hundeji ɗi giɗɗa ɗi kirki dow maako ko ɗum seɗɗa. Ayi to ɗum hauti yimɓe ɗiɗo tato ta waɗiɓe to sikeli a wawai bi'a o ɗan ɓuri gara o'o to sai jaha sutta mo gara on gaɗa bisimillahi bi'a Allah wallayam mi sutti e inde joma har Allah walla en. To amma ta yahayi suttuɗa fa mo ɗum suttanma fu ko mo waɗanma sai ni jogoɗa hunde maɗa gaɗa munyal har duɓi na lewru go'o na shekara go'o na duɓi ɗiɗi na duɓi nayi mafi karanci. Nden mo imo nder gomnati a andi kila ma mo waɗi duɓi 8 ɗin ɗon ngam ɗon an waɗani hore maɗa. Amma to mi wi'i gara o'o gin kaza e kaza o wi'i gara o ngam kaza e kaza en kauti en sutti sai Allah rara en sai waɗana en mo gara on gin non ummi jehi sutton ngam to na non to on boydu kowa boydi ko e moɗon gin Allah ko moye wurto sutta ɓuri bi'a wai suttayi nden na bi'a kadin Allah sako alheri malama Aisha. Anas an wani bangare sukaɓe an yi hata sukaɓe joni e wodi goɗɓe kamɓe kawai ko ɓe kumsi yende zaɓe ɓe jaha ɓe gaɗa jareyere maɓɓe ɓe ummino hakkillo kamɓe damoɓe ɓe kocca akwati zaɓe en gi'a ɗum e irin to makkopto en ko bu an a suka an a waɗata a wala nder jaroɓe a wala nder gaɗoɓe sai gi'a goɗɗo kawai woroy suka bo ma kila ko dano on kaɗi daino ko ɗum goɗɗum bai waɗum Allah waɗani kila ayi a ɓuri mo sai gi'a hanko mo tokkoy wongal ɗetal mo wari mo hoccay akwati zaɓe ma hakkillo ma sai gi'a waɗi majji irin duye noddata matasa en. Alhamdulillah on noddata sukaɓe hanƴum wonta miyaɓe jaru woɗa hanƴum wonta arande to ni dai a yara to wala ko a waɗata ko jaru holluma fu a waɗay ɗum a milata ngam jaru gundillidi e milo maɗa a fami to hanƴum waddata ɗum ɗon fi ko miyata sukaɓe ala jaru kadi to ɓe lilama ɓe gari ɓe hocci akwati zaɓe to ɗum ɗon fifa ɓe garwai ɓe boyana ko'e maɓɓe hamɓe ɗum warata kadi ɗum mema en janga mataki cambiɗɗum dow to ɗum fi ɗum wata dotti en na gomnati tan e dotti en e inniraɓe kan maju en maɓɓe e gomnati ɗum fu ɗum hauta ɗum walla ɗum rara ɗum janga goɗɗum waɗa goɗɗum to dow ɗum haɗa sukaɓe yarugo hanɗum waddata bone. Allah sako e alheri. Hajiya anon goni dañoɓe sukaɓe emin gi'a bo ɓiɓɓe menon babiraɓe ɗuɗa narangoɓe mo moɗon ɗume sako gonduɗa a dow kole dow musamman bandiraɓe men fulɓe ɓe gaɗeten programme ɗum musamman dow maɓɓe zaɓe woni koye handi ɗum rara koye ne ɗum bangirta ɗum waɗa zaɓe a yiyai e wodi ɗan takara en goɗɗo Kano to nyamata ko ma koye ɗum faru kamɓe sodoyta koyaji ɗi gara dara sukaɓe irin lalluɓe gara okkaɓe anon dañoɓe kila on gi'a rato gaɗuɗon raja'a ko anon e kungiya muɗum ko e ɗuma muɗum nyalande go goɗɗo sora sai sankitana on ɓiɓɓe muɗum sai gara andi musamman bo anin fulɓe en ɗuɗa jimrago hunde ko yetti goɗɗo ma a yiya to yottinani ɓernde ɗo gara ma ali zaɓe ɗo dilli to irin duye noddade to min ko mi noddata sukaɓe ko mi noddata babiraɓe e inna'in fu nonno ɓe baɗi hoccoɓe akwati ɗum ɗon to ɓe ɓurayi en enen dariɓe ɗum ɗon ngam non to en kokkuɓe dama to en aluɓe ma ɓe gaɗa ɗum ɗon hunde to en gi bono sukaɓe wari en kettanayiɓe to ɓe ummoɗon ɗum wodi ko ɗum wita hukuma security personnel a yi'ai ɓe jarama ɗum ɗum to ta yi a hettanayi goɗɗo bettanɓe hamɓe ɓe bawai ɓe bi'a ɓe ummo ɗum ɗum to na de ɓe garu ngam ɓe gaɗa zaɓe ɗum to ɓe ummo ɗum ɗum to ɗum ma hokka ɓe dama har ɓe gara ɓe witto goɗɗum. To Allah sako e alheri. Anas ra alal misali ra zaɓe gabatowake kowa e raɓɓita dow noddugo kawtal hore e jonde jam sai bi'en anen to ɓangare meɗen fulɓe ra abubuwaji ko faranto en hecci Kenya balɗe ɗiɗi saliɗi e wodi na'en men jahungo kuru ye ɗum fiɗi ɗum sankiti sukaɓe ɓe doggi woɓɓe ma mi saka gi'aka har joni na'ewo fiɗa joni e wodi dilladanaɓe na'ewo en andama adadi nomba mago Kenya nde jemmare ƴaɓɓide
ɗo to sabon gidan Kano jemma ɗi ɗum maɓɓitani jawdi o hiite ngu sankitake ɗum doggi ragayeji Allah andi dai ko ɗum tattari gaɗa ɗo to en ngari gomnati e ɗo en godi ardiɓe to ɗum hunde to na ɗum jangu ndi jawdi en gi'a joni irin saɗirma rayuwa no shaforto en ɗum wari ɗum memama wala fa okkitoma wala gaɗanoma to ɗum hunde to en ngari en mbi ɗum mbi'a ɓiɓɓe meɗen e janga hukunci e juuɗe maɓɓe to irin ndiye noddante shugabanni e meɗen e gomnati waɗa goɗɗum dow majum zaɓe pa'aɗen ɗo ɗum e holla en ɗum zaɓe to non ɗum yahori e ɗum waɗa haraji jawdi men ayi fa e ɗum raɓɓita barazana e dow hoore meɗen to ndiye noddandu noddoto to alhamdulillahi ayi ni ko woni yeso hanɗum wonta laamu ko en godi mawɓe fulɓe to laamu min ko mi yiyata ko yahata dow men enen fulɓe en kawta e hoore e handi kawten hoore jogindiro en mawɓe gaɗa ko waɗata hande tarari leƴƴi fuu to ni dai leƴƴi memama a yiyai social media heewi komoye fuu e yettoto dow to enen bo en alama to ɓaawo to ni dai hunde fofi sai ɗum de'ito to jaamu hanɗum waɗata ɗum waɗanen ko ɓuri ko ɗum waɗanno en a fami to ni dai Allah waɗi irin fulɓe mawɓe meɗen ɓe ummake ɓe darake ɓe kawtindiri ko'e maɓɓe na emi to ɗoninna e dujawleru emi to lutto ɗum hauta hoore ɗum waɗa hunde goo to hanɗum ɗum ɓuccanta en torra e warnoji ɗi tokkuɗi en ngam hande tarari kap to jahuɗa leyɗe duniya fulaku e torre sosai wala to jahata hande ɗum yiya to leyɗe duniya ɗoninno to Africa to ɗum torrata fullo e nana belɗum bo kongol e laya yewwa hamɓe bo a yiyai to ɓe jahi fuu a yiyai ɓe tokki fullo to amma enen fulɓe enen faɗɗi ko e meɗen amma to Allah waɗi en ummake en jogindirake o to yiya min emi ɗoninna min emi ɗo ɗum hauta hoore ɗum jogindiro to hunde fofi iri ndeninnan enen ma e sukaɓe ɓe gala to laamu fulɓe gun e ɓe gala to laamu gomnati fuɗɗum hauta hoore ko to social media ɗum waɗa ka wakki ɗuma criticizing majum ɗum waɗa ka wonnuki ɗum waɗa ka yettako goto dow ko yahata to inchallahu dole ɗum rara en hajiya a gurguje lokacin mai waɗuwake ha irin ko faranto en ɗin lokaci sukaɓe mon annon on ɓuri ma ko ɓe nanugo nawɗum hunde ɗum ngam innirajo to wuro woni turake ɓingel muɗum daga yende to nayi ɗin ummake dillugo irin ɗi bigeji ayiya hakkillo moɗo e dani to ra irin ko faranto en ko mbiyata gomnati ko mbiyata shugabanni en to min ko mi wita gomnati kafin mi wi'a gomnati mi yetti Allah i wodi kungiyaji fulɓe to ɓe ummo ɓe daro ɓe gaɗa ko handi ngam hunde de fofata ɓe de'ita ɓe bi'ata goɗɗum ma ɗum waɗi counter attack den nannanaɓe ɓe bi'a Allah hoina hunde woɗayi kaza kaza ngam ɓen ton imeta har nanaɗum ma international community enen bo to ɗum fofi wala nanowo ɗum ngam min to na wai nder meɗen ni min mi nanayi kama wala janguɗo ka ɗum waɗani fulɓe kaza to a yi bo to ɓe gaɗi counter attack sai ɗum wi'a a'a na on counter attack ai hamɓe jehi gaɗi attack ɗum kuma ɓernde fa ɗum wi'atande de utugal lokaci ɗum ɓernde kam wonnake wala ko wattako amma to ɗum wi'i ɗum on gaɗanama kaza kaza kai hunde woɗai amma min gaɗai bincike dan nan ɗum janga hunde ɗin e mahimmanci ɗum yarana gwamnati ɗum yi'a tabbas ɗum waɗi hunde ɗum waɗa bincike ɗum hetta mo waɗi ɗum ngam ɗum hocca mataki and medias hocca ɗum to nanon sai ɗum waɗa ka wakki hunde ɗum wi'a wai fulɓe tan waɗanta yimɓe hunde hanɓe ɗum yejjiti ko ɓe gaɗata ɗum ma anda to kungiyaji ɗi hocca hundeji ɗi e mahimmanci ko ɗume ɗum waɗi to ɓe tabbitina ɓe gaɗi report sannan ɓe gaɗi report ta media ɓe gaɗa press release ɗum yetta ɗum anda cewa fulɓe ɓen ma fa meme na wai hamɓe tan memata goɗɗo Allah sako alheri hajiya ko wacce taddorgal waddango en ɗon shiri daidai ngel sharel muryar Fulani Peace Initiative Network min gabatino ɗon shiri daidai ngel sharel Indian Salihu Umar Jamo en okkay keɗitoɓe en to yashi nango en okkay ɓe number waya do 070 3235 3315 dow nanugo gudunmuwa maɓɓe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ustu radio ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wasu radio ma. Kuna magana da Ibrahim Bagobiri ne lemu daga cikin garin Narkuta. Ni dai ba haushe. Hello. Kai ta wuce. Tattaunawa kan shi Allah ya saka muku da alheri. Amin summa. Yawa, ta lafiya. To alhamdulillah Malam Ibrahim Bagobiri. Yamma wallahi murna da wadin shiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So daga alamun baba ko woda. To dun hunde waya. Anin sukabe, anin din shafa to dun hunde e dun faro. Gi'a suka bo mada wari e nyama mutunci mada. Ta goddo do layi ranan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. So da halamun ne to dun boda. So kono data sukabe meden. Jangugo doka e jungo woda. Ta goddo do layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Alhamdulillah no kude mai min boldata. To masha Allah akwai noddan ko ni gudunmuwa ma? Gaskiya yi wata da irin kudi ne gwamnati ke nan mana. Wata gaskiya har da Allah ne da tsoro da haka. Wata har da yare kudi ne ke zuwa daga wani cikin ko kudi da dama ku gwamnati ne ku suka yi masu kudi dama. Amma ilimin ne da nufi da kudi wani ne da wata ta ke muhimmai. Gaskiya labarin da gwamnati har da Allah. To alhamdulillah dai on fa in take kuma fiye ta insha Allah in ga dai mashahi dai gurgudu ko Allah wa wani na kuɗa dole da ka. Assalamu alaikum. Wa da lamai min boldata? Wallahi babban yaro da take. To masha Allah babban yaro ko ni gudunmuwa ma. Minani jawabi ga don Allah sa kano ya lairi. Amma do habar zabe ni kai to ina na lalle ni kyau ni ga zabe. Hello. Min nan ma dalila na. To gaskiya dalila jidin ya ni to ni wadai bayani dalila jidin. Ni kada zabe dun ni ya amfani majin ko su titi. Go wando min nan ma. Hello. Min nan ma yeta. Wallahi zabe dun min gara ka do ni no amfana kini ya kome wahala kawai. Idan yalla yarki na ge. To da kiran itana min sallare kawai alamin non to over zero. To Allah sa karo alheri. To Allah sa ku alheri ba da laga dan yan fashin baki. Hajiya miya ba mu toto din tambaya musamman don wada. To mi bi ka daga arande. Ta bi wai gan ayari bone wata zabe to fa andu jango kila bone din burai da hande gan yanda a sutti mo giɗa bono Allah wallahi ma waɗan ma adalci waɗana yi ma futanon yoku sutta kadin kila Allah walla in ɗum karo suttin waɗanta in adalci amma to in bi fu in jahata to in wodi masala gan sai alen ɓe sutta ko ɓe giɗi kuma joni kam ma manu ɗum waɗi in wala ko metata to ɗum tunda ma ana tsaron gwada su kaɗe musamman anan gwada ita wurin kai biyo ɗin hala o suka bar da biya ba suka insha Allah. To alhamdulillah handa o yiya o waɗita zaɓe ɓe bi kamɓe totally ɗon to ɓe goni ma ɓe gaɗata ɓe gaɗa mum ko ɓiyata ni ɓe gaɗa mum ɓe jaha ɓe gaɗa hamɓe ni ɓe daara moye handi ɓe sutta na wai a'a ɓe tokkay ko paati ko goɗɗum ba a'a ɓe daara moye handi ɓe ƴama noy o waɗi to ɓe ƴami noy mo waɗi to heɓɓe andan moye ɓe suttata amma to ta anda mo suttata a wari a sutta a waɗay ka suttuki ko a anda to a yi'e ko a anda. Hajiya ta biso ita ke to maɗa yigo lokacin min dilli a gurgu ɗan takara en ɓe tarari majority to ɓe daɓɓitita zaɓe ɗo ɓe bangata bainar jama'a sai dai ɓe jaha ɓe ɗan tuwa ɗan ɗaiɗai kuɗi goɓɓe ɓe toyta ɗan ɗaiɗai kuɗi ɓe na lalle ma ɓe andi ko fulɓe ɓe jarata ko bo koye lunguji ɗi jarata ko biyata bo ko ɗiɗi yigo lokacin min. To ko mi wita hanjum woni ɓe jaha ɓe tawa fulɓe ɓen to ɓe goni tunda iɗum andi to ɓe goni woɓɓe ito na'i amma innirayen e wuro sukaɓe woɓɓe e wuro dotti en woɓɓe e wuro woɓɓe bo ito na'i to sai ɓe jaha ɓe tawa gomɓe to wuro hon ɓe metanaɓe non no handi ɓe ketta
manufa maɓɓe ko ɓe giɗi ɓe gaɗa to Allah jaɓi to Allah walliɓe ɓe keɓi ngam ai o e wuro amma on ton e ladde amma mo wuro o wi'ay mo ladde. Alhamdulillah Anas ko gonduɗa goo ko ɗiɗigo lokacin ne to alhamdulillah bono suka o giɗo eɓe giya sollare to eɓe sutta eɓe giya sollare to ɓe ganyi suttugo fakila hite ɓe giyata to Allah bo hoyna mai so alhamdulillah ko hocci teddorgal waddango en shiri dede ngel shere muryar Fulani Peace Initiative Network en getta kanko jagorajo ɗum gidauniya malama Hajiya Sumayya Abubakar sai kanko muassasijo du Sud Radio Honorable Ibrahim Salihu da Sokina Kande en toro jamu e jutal balɗe to dow mako sai kanko DJ jo meɗen mo hande DJ Jabs sai satire insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Free to talk. Baka kwatsa